Naam, wa ma kana, hanana almu'minuna, gomɗinɓe ɓen, wa ma kana almu'minuna, gomɗinɓe ɓen hananaɓe, duwanaka ɓe, li yanfiru, nde ɓe ferata kadi, kaffatan, dendagal maɓɓe, ɓe yaha ka jihadi, ɓe acca Nelaɗo tum Madina. O andi nde tawno felore nden ɗuuɗi ɓe tultuɓe ka gere Tabuk. Hande kadi fop, hande kadi moɓo kadi si yani wa biƴƴe ya hay Nelaɗo maki enen an yilto wona takko an on tigi wiya no, kañum yahay, sabu ko felore nden ɗuuɗi kon. Allah jippini kadi o aya ɗo, haray ɓe fop maɓɓe ɓe hana kadi yawde ɓe acca Madina viidi, hara si woɓɓe goo ataki Madina ɓawo ala ko ranfora. Falawla nafara, hani nde fera, hani nde fera, min kulli firqatin, e kala fedde, kala suudu, kala fami, minhum, e maɓɓe, ta'ifatun, fedde goo, fedde goo wona. Liyatafaqahu, fi yo ɓe faamu kamɓe yahuɓe ɓen, fi yo ɓe faamu fi diini, e nder diina kan, e kamɓe wonɓe ɓen, kamɓe fedde nde yahaali ɓen, fi yo ɓe faamu diina kan e jungo Nelaɗon kala wahay ko jippoto, fi yo ɓe jangu, ɓe hunjo, ɓe wawa, ɓe winda. Waliyundiru, e fi yo ɓe waajo, qawmahum, yimɓe maɓɓe ɓen, idha raja'u, si ɓen arti, ruttike, ilayhim, faade maɓɓe Madina. Laalam no gasa kamɓe yahunoɓe waajaɓen joni, si ɓe arti ɓe waajama, yahdaruna, ɓe reenoto e waɗugol ko duwa ka waɗede kon, ɓe reenoto e kala ko ayaji jippiɗe ɓawo maɓɓe ɗen toŋi, ɓe reenoto kadi e waɗugol kala ko ɗe yamiri. Donc, so tawi no woni ɓe fop ɓe yehi, wahay jippike ɓawo Nelaɗo tun, e tawnde Nelaɗo tun e ɓawo ɓe fo. Joni ko homɓe haray jannata ɓe si ɓe arti? Haray ɗon kadi hana, haray ɗon kadi tinnare nde feƴƴiti. Donc, khairul umur awsatuha. Ko ɓuri moƴƴude piiji ɗin ko hakkunde junɗum. Si Nelaɗo maaki yo, ya yahu, yahu, si ɓe maaki wonu, wonu. Ko wona noon hande imam o, so maaki yahu ko ya yahu, so maaki wonu ko ya wonu. Ya ayyuha alladhina amanu, kono e gomɗinɓe. Qatilu alladhina, haɓe ɓen, yalunakum, hikkiɓe, minal kuffari, immorde ke kefeeru. Wal yajidu, yo ɓe heɓu, fikum, e jungo mo, ghilzatan, ñaaɗendi, criminel yaagal, yorere ɓernde. Wa alamu, andon, anna Allaha, no Allah, ma'al muttaqina, mo wonde huloɓe Allah ɓen. Keferɓe, kefero nene goto ma e kefero baba goto ma, ko yaador nene goto ma, ko yaador wargol on so natali ka diina. Ko ya ado jeejugol on ɗo yo naatu ka diina, so jaɓali, ko ya fuɗɗoro on ɗon wargol. Kono noon baba goto ma e tawɗo ko mama soro kafu ɗon. Ko wona noon mo kafuɗa enɗa e mo kawtal joma. Ko wona noon kawtal joma e woɗɗiti. Mi mana goto kala keferaɓe proche ɓe mum ɓen ko ɓen on tigi fuɗɗorta. Si tawi woni a adi wargol nene goto ma kefere on, min kam no mar nene goto ɓoyliɗo. A andi mo andi ka nene goto oɗa on daɗali ɗon, wona kanko daɗata. Donc haray ko yen faamu ɗum. Fayda, enen julɓe ɓen, ko enen woni nuɗude keferɓe ɓen hakkunde men, ko enen woni nuɗude nafikiɓe ɓen hakkunde men. So en ñiiɓini kaafa kan e hoore maɓɓe, en taƴike ɓe, en tertike ɓe, en ambarkiɓe, ɓe wata wondirde e jinnaji ɗi. Goɗɗo si jibini ɗanama ɗo bobo o defi ñiye yahe are, wona jinnaji ɗin arata ñamanamo ɗum, wona bareji ɗin, ko yimɓe ɓe. Si ɓen fo inni enen menen ɓay ko a kafiri ma ko a nafiki haaji amen ala, ɓe accidi mo e ñiye ɗen boni, ɓe aral ɓe faabimo, kanko tun o wata fembude bobo, ɓe aral ɓe fembi. On sikka o accata, o accay. Wa idha ma unzilat, si jippinama suratun simore, yewtunde fi jihadi, fa minhum, no e maɓɓe, man yaqulu, on mo no wi'a, ma yewtunde kala ñaawore ko yewti, kamɓe nafiki ɓen, ɓe na ene, ayyukum, ko hombo e mo, zadatu, woni ko o aya, ha, zadatu hadihi, mo o aya ɓeydi imanan iman, ene onon ɗo fof, ko hombo o aya jippiɗo ɗo nafi goɗɗo? Minen ɗo ɓeydali men, minen ɗo nafaali men. Kamɓe nafiki men, ɓe wi'indiran ɗum hakkundeji maɓɓe. Awa fa amma alladhina, amma ɓen amanu gomɗuɓe, kamɓe fa zadatum, aya on ɓeydi ɓe imanan, iman moƴƴa non. Wa hum, kamɓe yastabshiruna, ɓe weltori jippagol aya on. Wa amma alladhina, amma ɓen fi qulubihim, ɓen e ɓerɗe mum maradun, nyawu nafiqaku, fa zadatum, kamɓe kadi aya on ɓeydi ɓe rijisun, soɓe, lette, ila rijisin, faade soɓe ko ɓe marno kon, faade lette ko ɓe marno kon. Wa matu, ɓe maayi, wa hum, kamɓe kafirun, ko ɓe heefaaɓe, Allah dandu en. Wala yarawna, e ɓe yi'ali, annahum, no kamɓe, yuftanuna, hiɓe fitinede, hiɓe lorrede, fi kulli amin, e nder kala hitande, marratan, nde wotere, aw marratayn, ma laabi ɗiɗi, tremblement de terre no waɗude, inondation no waɗude, rebelle no wurtade, ɓe yi'ali ɗum. Summa la yatubuna, refti kamɓe ɓe tubata. Wala hum, ɓe wonali, yadhakkaruna, ɓe waaji to hoore ɗi albalawji fof, ha ni no moodi. Wa idha ma unzilat, si jippinama suratun simore, ay nazara, no ndaara, ba'dhum, yoga e maɓɓe, ila ba'din, faade yoga kamɓe nafiki ɓe. Ɓe inna ene, hal yarakum, taw sino suti on, min ahadin, goɗɗo. Si oɗa inni, oy min dow goto sutaki, oɗa kadi inni, oy min kadi dow goto sutaki. Ali, thumma nsarafu, refti ɓe woncito, ɓe acca Nelaɗo tun e no janna no waajo, ɓe huccita ɓe haɓana. A ɓa kamɓe ko yimɓe ɓen ɓe huli, ko si yimɓe ɓen no sutiɓe ɓe wona, Ko Allah sutii ɓe kon, ɓe haajaaka, ɓe woncitike, ɓe yehi. Sarafa Allahu, Allah woncitiri ni kadi qulubahum, e ɓerɗe maɓɓe ɗen e faamugol diina ɓe faamata. Ɓe non sabu kamɓe kam ko ɓe yimɓe la yafqahuna, ɓe faamata. Laqad ja'akum, gomɗii arii on rasulun, nelaaɗo, o wi'eteeɗo Muhammadul Amin. E min anfusikum, tawɗo ko jeyaaɗo e wonkiiji mooɗon ɗi, wonaa o jinna, ko ibnu Adama. Arabuujo kadi, Qurayshiyankeejo kadi. No sifori, azizun, hino satta moƴƴa non, annduɗon on anndaa alayhi e makko ma anittum, kala ko tampinta on. Ko ɗum waɗi si mo yamiran yo waɗ ɗum ɗo, yo on accu ɗum ɗo. Kala ko wi'i yo on accu, ko haray tampere mum no e mum so on waɗi. Kala ko inni yo on waɗu, haray nafoore mum no e mum so on waɗi. Ko ɗum waɗi ɓay tampere mum no satta e makko, ɗum waɗi mo yamira on tun mo haɗa on. Kala ko yamiri on jaɓe. Fama atakumur rasulu fakhuduhu. Kala ko nelaaɗo on addani on jaɓe. Wa ma nahakum anhu fantahu. Kala ko haɗi e mum pottite. Kono o haalirani en aayeeji nokku goo. Harisun, ko lerɗanɗo aleykum e dow mooɗon moƴƴereeji ɗin. Ko wi'etee haris, ko faalanaaɗo on haa feƴƴiti. Si feƴƴiti faale feƴƴiti, ko ɗum wi'etee lerɗugol. Ko lerɗanɗo on ko wi'etee ko moƴƴere. Bil mu'minina, gomɗinɓe ɓen fof o senndinira. Ra'ufun, ko hinnotooɗo ɓe, rahim, ko yurmeteeɗo ɓe. Jokkee o. Fa in tawallaw, si on hucciti on salike, faqul, wi'u Muhammadu, hasbi Allah, amin, Allah gaynani lan, la ilaha, alaa reweteeɗo e goonga, illa huwa, so wonaa Allah, alayhi, ka makko, tawakkaltu, woni ko mi hoolori, wa huwa rabbul arshil azim, kanko woni Allah jeyɗo arsi tedduki kin. Suratu Yunusa, makkiyatun aw madaniyatun, bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra, en firata huruful munqati'a. Wallahu a'lam bi muradihi. Tilka, nde Qur'aanaare, ayatul kitaabi, ko aayeeje deftere nden ni. Tilka, ɗe hurufuuje alif lam ra, ayatul kitaabi, ko aayeeje deftere nden ni. Fof no selli ka firo. Al hakimi, ñeññaaɗe ɗen. Allah non fuɗɗori suuratu wongol lanndal ɓe yedduɓe Nelaaɗo. Allah daali, a kana linnaasi ajaban, e laatani yimɓe ɓen ŋalaw, e laatani yimɓe ɓen hawnaare, an awhayna, fii meɗen wahayni, ila rajulin, faade e gorko, minhum, jeyaaɗo e maɓɓe nde Qur'aanaare, an andiri nnaasa, fii yo immo o waajo yimɓe ɓen, wa bashiri alladina, weltiniraa ɓen, amanu, gomɗinɓe, anna lahum, wonde no woodani ɓe, qadama sidiqin, teppere goongaare, darorde goongunde, inda rabbihim, nokku ka Joomi maɓɓe. Ene ko ɗum ŋalɗini ɓe yimɓe? E ɗum fotaano ŋalɗinde. Si ko malaa'ikaajo Allah nelno, maa ko jinnayel Allah nelno, ay no fotno ŋalɗinde. Kono o ŋalɗi, o neli yimɓe. Ibnu Adama ɗimmoojo maɓɓe, ɗum ɗon haanaano ŋalɗinde. Ma a wara o Nelaaɗo ko boni wonnooɓe yamirde, ko moƴƴi wonnooɓe haɗude. Ɗon kadi no ŋalɗini. Kono ko moƴƴi wonɓe yamirde, ko boni wonɓe haɗude. Donc haray Allah no haawi ɗum ɗo, ɗum no ŋalɗini mo, tawi ɓe o lanndo. Qaalal kaafiruuna, heeferaaɓe ɓen darii jaabii Nelaaɗo honɗum? Inna haada, annde no Muhammad o la saahirun, ko mbileejo, mubiin, feññinɗo mbileyaagal. Inna rabbakumullahu, annde ko Allah jeyi on. Alladi, on Allaajo, khalaqa samaawaati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, fii sittati ayyaamin, e nder balɗe jeego. En wowlino ɗen balɗe jeego ko ñalaande honde e honde. Summa stawa, refti o fotondiri, alal arshi, ka arshi makko, yudabbirul amra, himo toppitoo fiyakuuji ɗin ka woni ka kammuuli ton, himo toppitoo ɗi haa ka leydi ga. Awa teddungal ɓee yimɓe wi'ooɓe ɗaɓɓiray goɗɗo tefoore, haranaa Allah, ma min shafi'in, alaa e tefoowo hay e gooto, wonaa Nelaaɗo, wonaa malaa'ika, wonaa korka, wonaa julde, wonaa Shayku Tijjaani, alaa hay e huunde ko no tefana goɗɗo, illa min ba'di idni, so wonaa ɓaawo Allah yananii on tigi yo tefu. Nelaaɗo tefay ko goonga, Jibril tefay ko goonga, Qur'aan tefay, julde tefay, korka tefay. Kono ko ɓaawo Allah yananii on tigi yo tefu, Allah yananii mo kadi ko hombo o tefanta. Watten yiil ɗum, e ka tefoore nden ko Allah jeyi ɗaɓɓirande, Allah tan ɗaɓɓirde goɗɗo. Dalikumullah, ko Allah joom rabbukum on ko jeyi on, fa'buduhu, rewee mo. Afala tadhakkaruna, on waajirotaako. Ilayhi, ko faade ka Allah, marji'ukum, o ruttorde mon nden, jami'an, on denndaangal. Wa'adallahi, wallahi, fodoore Allah nden, haqqan, ko nde goonga. Himo fodi kala ɗoftiiɗo mo aljanna. Himo fodi kala shirkanɗo mo, yeddi mo yiite. Innahu, no ko woni, innahu, no kanko Allah, yabda'ul khalqa, kanko no fuɗɗiiɗo tagu ngu, gooto wallaali mo. Thumma yu'idu, refti o lannintinay ngu, o ruttay ngu haa hewta ka o faalaaɗo, gooto wallataa mo. Liyajzi alladhina, fii yo yoɓu ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeji moƴƴi, bil qisti, no nunɗi, hara tooñaaka, hara ɓe perdaali golle maɓɓe ɗen, o yoɓa ɓe haa timma. Walladhina kafaru, ɓen yedduɓe kañum men, lahum, no woodani ɓe, sharabun, njaran. Kono wonaa ndiyan kooya, wonaa ndiyan iwɗan e congélateur, wonaa ñeɗaaɗan e loonde. Sharabun, ko njaran, min hamimin, immorde wulɗan fatuɗan, taa si ɓe ɓannii ɗan ka geece maɓɓe, ɓe ɓannii goble yiite on, ɓay naa ndiyan, ka geece maɓɓe, guril ho yeeso ngon, e tew yeeso ngon, ko non ñortorta yanta ka nder goble. Ɓe mari ɗan njaran, wa adabun, e lette, alimun, muusuɗe, hara naa ɗan njaran, sikuru, bima kanu, sabu ko ɓe laati kon, yakfuruna, heɓe yedda. Walladi, ko Allah woni o, ja'ala shamsa, waɗɗo naange, diya'an, jalbunge. Allah no waawno si weeti bimbi kadi taa ko yen sunnu buusi, ko yen huɓɓin torsu si en. Ka yurmeende makko o waɗani en naange ngen jalbo ngen. Wal qamara, o waɗi lewru ndun nuuran, annoora. Ndun ɗon yaltanay fow, abonniiɗo e mo abonnaaki, yoɓuɗo facture e mo yoɓa. Lewru yaltanay fow, naange yaltanay fow, musiɓɓe jul, ɓay ɗum ɗon ko Allah jeyi. Fow no fota. Awa rewen Allah o jeyɗo ɗum. Wano woniri kuuran e ndiyan, si facture addaaka ɓe kupay, awa teddungal meɗen facture lewru ndun kadi e naange ngen ko duwa yoɓeede. Ko honno ɗum yoɓirte? Ko ɗoftagol Allah embere ko waawi kon, hara yeddaali mo. Wa qaddara, o eɓɓani lewru ndun manazila jipporɗe 28, wano woniri non lewru ndun. Li ta'lamu, fii on anndu, adada sinini, kontoore duuɓi, fii on anndu hitaande lanni, hitaande darike. Wal hisaaba, e kontoore ko kontoton hakkunde mon. Balɗe ɗiɗi en fotta e ñalaande kaari, ma lewru en fotta e ñalaande kaari, fii on anndu fii nden kontoore ɗon kadi. Si weeti niɓɓi, on anndi woni go'o. Ma khalaqa Allahu, Allah tagiraali, dhalika, ɗii ɗoo, leydi e kammu, naange e lewru, jemma e ñalorma, illa bil haqqi, so wonaa sabu goonga, musiɓɓe julɓe. Wota en woni e fijindaaro. Yufassilul ayati, ndaare Allah no fensita ɗe ayeeje, li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, ɓe no annda. Inna fi ikhtilafil layl, annde woni e luutindirgol o jemma wan nahaari e ngaal ñallal. Naanen ni no niɓɓi feydo ɗo ni, no ka wonɗen ɗo niɓɓi pip. Naanen ni hari ko ñalorma jooni niɓɓi. Neeɓoya seeɗa kadi jooni wonta weetu ɗum. Wa ma khalaqa Allahu, e ko ko Allahu on tagi, fi samawati, ka kammuuli, wal ardi, ka leydi, woni e ɗum ɗo la ayatin, maandeeji moolanaaɗi, li qawmin, wonande yimɓe, yattaquna, ɓe no hula Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ en hulooɓe Allah. Inna alladhina, annde no ɓe, la yarjuna, taw ɓe tijjaaki few, waɗaaka haqqille mum, liqa'ana, hawrugol e amen. Ko ɗum waɗi si ɓe huwa ko ɓe faala. Wa radu, ɓe weltori, bil hayati dunya, ngurndan aduna ɗum ɗon ɓuranii ɓe. Wa tuma'annu, ɓe ñiiɓi, ɓe tabiti, ɓe enjoynike, ɓe woni satisfait biha e aduna o. Walladina, e ɓen hum ɓe kañum taw ɓe kañum an ayatina ga e ayaji amen ɗen ghafiluna, hiɓe welsindi. Awa ulaika, ɓe ɗo, ma'wahum, werde maɓɓe nden, annaru, ko ka yiite, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, yaksibuna, eɓe faggito. Inna alladina, annde no ɓen, amanu, gomɗinɓe, ko sabu almasani, nde wolay fii bonɓe tun nde watta moƴƴuɓe, nde wolay fii moƴƴuɓe tun nde watta bonɓe. Inna alladina, annde no ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi, yahdihim rabbuhum, joom maɓɓe fewnay ɓe, bi iman, sabu iman maɓɓe on, ko ɗum o ɓeyni fewnirta ɓe haa ɓe naata aljanna. Tajri, tawi no ila, min tahtihim, sengo dow maɓɓe, ley maɓɓe, al anharu, canɗi, fi jannati na'im, e nder aljannaaji neema. Da'wahum, noddaadu maɓɓe ndun fiha ka nder aljanna ton, subhanaka. Dewal ko woni ka aljanna fof, juulen alaa hoore, dewal fof ko wi'ugol subhanallahi, subhanallahi. On subhanallahi kadi na ko wolirta hunduko, ɗum kadi haray Allah no jilli ka ƴiiƴam, no wayi wa foofaango. Foofaango hatta ñaama, hatta yara, hatta renda e ɓeyngu ma, hatta ɗaanoɗa, lorrata mo fus. Ko wano noon kadi o subhanaka Allah waɗirta. Ma firogo, da'wahum, noddaandu maɓɓe no fiha nder ton subhanaka, subhanaka, subhanaka Allahumma. Ko ɗum ɗo ɓe wala. Si ɓe faalaama teewu, si ɓe faalaama ndiyam wulɗam, ɓe faalaama ɓuuɓuɗam, ɓe faalaama ɓeyngu maɓɓe goo, ɓe faalaama teewu juɗaaɗo ma buyon, ɓe faalaama ñiiri, ɓe faalaama futti, ɓe faalaama mango, ɓe faalaama leemune, ɓe innata hey kaari addanee lan mango, addanee lan leemune, addanee lan wulɗam, addanee lan sukkar, na ɗum ɓe wolata, ɗum no juuti, ɗum ko yangi. Ko ɓe wolata ko subhanaka Allahumma. Si ɓe woli subhanaka Allahumma, ko faale mo, ko huunde nde ɓe faala nden arata. Si ko teewu ɓe faala ko ngun wona teewu o teewu. Si ko teewu jawre ko nden arata. Si ko teewu nagge ko ngun arata. Si ko teewu lingi ko ɗum arata. Si tawi woni ko ko una waɗa bantu muɗum, kaa ko ko waɗa, ko ko sa'a, kaa ko ko juɗa, ko façon ɗum ɗon kadi arata. Wela gonginde goy, wela faamude goy. Yo goɗɗo jooɗo to wi'a subhanaka Allahumma, kaa ko ko faala kon arata. Si tawi woni imaanu meɗen on e aqida meɗen on tiiɗa e wela hoolinde, ko ni le woniri. Wa tahiyyatum, hiwrandu maɓɓe no fiya nder ton salam, ko wi'ugo assalamu aleykum. Ko ɗum waɗi etoɗen wowten wi'ugo assalamu aleykum ila kaari daga. Hoɓɓe a wi'a ɓe assalamu aleykum, ɓen non bel keejam. Ko ɗum ko julɓe, ko hatta wi'en ko julɓe nduttuɓe non ko taw wonu en hoyni. Kono na ɗum haani e julɗo. Wa akhiru da'wahum, sakkitorde du'a maɓɓe on si ɓe naati ka aljanna, ɓe hendike werde maɓɓe nden, ko anil hamdulillahi rabbil alamin. En yetti Allah jeyɗo windere nden on, ko ɗum ɓe wi'ata. Sabu haray Allah no haana yetteede ɗon. Wala yu'ajjilu Allahu, hara Allah hino hawjina mayno linnasi yimɓe ɓen asharra boneeji ɗin kadi isti'jalan wano woni ɓe hawjinirande bil khayri moƴƴereeji ɗin. La qudiya ilayhim, haray no mayde nde ñaawanooma e maɓɓe, ɓe waranooma, haray no timminaama e maɓɓe ajalum laje maɓɓe ɗen, ɓe maayi no neeɓi. Kono ka yurmeende makko, himo yaawinana ɓe moƴƴereeji ɗin, o nettina boneeji ɗin. Fa nadaru alladina, Allah daali, tertoɗen ɓen meɗen terto ɓen la yarjuna taw ɓe tijjaaki liqa'ana hawrugol e amen, Men tertoto ɓe fii tughyanihim e nde beere maɓɓe nde ya'mahun hara ko ɓe weemɓe, haa ɓe sikka men yejjiti fii maɓɓe. Hara men yejjitaali. Wa idha massal insana, si memi o neɗɗo addurru lorra, nawnaare ma follagol ma perdi, da'ana yi'a o no nodda men li jambihi ka waali ɗon accata hay haa immo. Ko ɗon o noddata men kisan. Aw qa'idan ma haray mo jooɗi o accata haa o daro. Aw qa'iman ma himo dari o accata haa o jooɗo. Ka bone o memi mo ɗon, ɗum ɗon o yejjitata, o fayata, o faytata. Ko ɗon o toroto men, o wulla e amen minen tun. Jooni noon, falamma kashafna, tuma nde min huncuno, min itti an he makko durrahu lorra makko kam. Marra o wonta ka allam yad'una, a sikka e o noddaali men haa hannde ila durrin faade lorra massahu memu kamo. Nani wayte. Sa heɓi sattende fewtu Allah ɗon e ɗon. Si Allah sansi weltanomo kadi yettamo jarnamo kadi ɗon e ɗon. Ko ɗum haani. Kadhalika kono ni zuyina cuɗirana lil musrifina bandiɓe ɓen. Feƴƴintinɓe bone ɓen, lil musrifina feƴƴintinɓe bone ɓen. Ma kanu konko ɓe laati ya'maluna heɓe golla. Laqad ahlakna, gomɗi men halki al quruna gireli ɗuɗuɗi min qablikum ko aditiɓe o musidɓe julɓe. Lamma zalamu, kono ko men halkiri ɓe na tooñe. Lamma zalamu ko tuma nde ɓe tooñuno hoore maɓɓe. Na mbawdi men holli ɓe few. Wa ja'atum addanno ɓe rusulum nelaaɓe maɓɓe bil bayyinati hujjaaji feeñuɗi. Kono wa ma kanu ɓe wonano li yu'minu ɓe gomɗina. Ko ɗum waɗi haa men halki ɓe. Ko Allah waɗi sino wolana en ɗum, ko anndingol enen kadi, wota en tooñu si wona ɗum o halka en wano halkiri noon heɗitiiɓe. Kadhalika kono ni, najzi wonno men yoɓirta al qawmal mujrimina yimɓe bandiɓe. Thumma ja'alnakum refti men waɗi on onon ɗo kadi ayi seede on o hulɓina en woni ko anndina en no ɓeya feƴƴiri noon. O wi onon kadi men waɗi on khalaifa lontiɓe fil ardi ka leydi min ba'dihim ɓaawo halkeede ɓeya. Ɗon anndi ko addiri on. Naasi dow ko garan yaagal mon, wasi ɓeya ko foofere maɓɓe. Liyanzura ko fii o ndaaro onon kadi kayfa ta'maluna ko honɗum golloto. On feƴƴiniray no ɓe feƴƴiniri noon, o feƴƴinira on no o feƴƴiniri ɓe noon. Ka onon on gomɗinay ɗofto ɗon, o yoɓa on aljanna. Yo Allah waɗen gomɗinooɓe ɗofto. Wa idha tutla, si janngaama alayhim e dow maɓɓe ayatuna ayaji amen ɗen bayyinatin ɓanginaaɗe laɓɓina. Qala alladhina, a yi'ay hino wi'a ɓen la yarjuna taw ɓe tijjaaki liqa'ana hawrugol e amen. A yi'ay ɓe wi'a he, i'tina addan men bi qur'anin qur'anaare ghayri hadha hara na nde ɗo. Aw baddilhu ma wattitande. He, menen meɗen faala gomɗinde kono nde qur'anaare ɗo nde mettu hunduko. Nde ɗo sariyaaji mayri on tiiɗu addu wonde goo ko fenaande hay adduɗa wonde goo kadi ɓe jaɓata. Ko wano noon kadi ɓe fewnitiiɓe feen ɗo, a nanay ɓe inna, menen, bon, he o leader jo maɓɓe, mo ɓe waɗi ka parti ɗo, he, menen si ko goɗɗo goo ɓe adduna men jaɓay, kono o ɗo, men jaɓata, ko fenaande kadi. Kala mo adduno ɗon kadi jonnu ɗon ɓe, ɓe jaɓata. Ko politique. Qul haalan ɓe, ma yakunu li haanana lan min on Muhammadu, an ubaddilahu, nde mi wattitata Qur'an min tilqa'i nafsi, immorde e wela e wonkiya. Mi waawa ɗum. In attabi'u, min mi jokkata illa ma yuha ilayya, so wonaa kon ko wahayna en. An kadi wota jokku so wonaa Qur'an mo fiinaɗaa ɗo, ya akhi. Ta sansu ɗum, ta sansu Qur'an e sunna. Kala okkooma ɓeyngu, kala luyinooma suudu, kala ñawlooma mananku, e hoore ko Qur'an e sunna wonɗaa gollitirde jaɓu. So tawi ko ya sansu ɗum ɗon, muñño. Inni mi akhafu, miɗo huli, in asaytu rabbi, si mi yeddii Joomi an, adaba yawmin, heɓoygol lette e ñalaande, azimin, mawnde. Qul wi law sha Allah, si Allah no yiɗuno, ma talawtuhu, mi janngatano nde Qur'aanaare, alaykum, e dow mooɗon. Wala adrakum bihi, mi anndintano on nde, mi hewtintano on nde. Seede on, faqad labistu, gomɗii mi ñiiɓii, fiikum, hakkunde mon, umuran, duuɓi ɗuuɗuɗi, min qabli, ko adii Qur'aan jippaade, haa hannde mi fiinaali on Qur'aan. Haa hannde mi haalanaali on Qur'aan no jippen. So yii mi wowli hannde, ko ɓaa jippike woni. Afala ta'qiluna, on haqqilta. Wa man azlamu, alaa fotuɗo tooñude, mimman iftara, haa hewti on fenɗo, ala Allahi, liɓi e hoore Allah, kadiban, penale, aw kaddaba, ma o fenni, bi ayati, aayeeje makko ɗen. Innahu, no Allah, la yuflihul mujrimina, o malnataa bandiiɓe ɓen. Wa ya'buduna, hiɓe rewa, min dunillahi, ko hewta Allah, ma la yadurruhum, kon ko lorrataa ɓe si ɓe rewaali, wala yanfa'uhum, nafataa ɓe si ɓe rewi. Wa yaquluna, hiɓe inna, haula'i, ɓee ɗoo, shufa'auna, ko tefanayɗi men ni, indallahi, ka Allah, ko ɗum waɗi si meɗen rewde ɗi. En wi'ino naanen tefoore nden ko Allah tun jeyi ka. Qul, haalan ɓe, atunabbi'una Allaha, ene on, on humpitay Allah, bima la ya'lamu, ko o anndaa ne, fi samawati, ka kammuli, wala fi ardi, wonaa ka leydi. An woodi ko Allah anndaa ko wowlanton mo ne? Allahu akbar. Alaa ko humpitata Allah. Subhanahu, laaɓal woodani Allah, wa ta'ala, o toowi, amma yushrikuna, e ko ɓe woni sirkude kon. Wa ma kana annasu, yimɓe ɓen hari wonaali, illa ummatan wahidatan, so wonaa ko ɓe mofte goote. Ɓaawo baaba Adama e ɓiɓɓe muɗum ɓe, hara ɓe fof ko ɓe diina woota ɓe jokki. On saa'i noon faktalafu, ɓe luutondiroyi. Ko ɓaa ɓe luutondiri, Allah subhanahu wa ta'ala neli nelaaɓe. Walawla kalimatun, si wonaano konngol, sabaqat, aditiingol, min rabbika, immorde ka Joomi ma, la qudiya baynahum, wallahi lette ɗen ñaaweteno hakkunde maɓɓe. Warngo ngon ñaawitino hakkunde maɓɓe, fima fi kon ko ɓe laati e muɗum, yakhtalifuna, heɓe luutondira. Kono Allah hoddiri ñaawore nden ka darngal nde waɗata ka aduna ga. Wa yaquluna, eɓe inna Muhammad o, ɓaawo wi ko ne laaɗo, lawla unzila, anno jippini alayhi dow makko ayatun, mande mi rabbi, immorde ka joom makko. Aya mande ɓuru Qur'an. O. Fa qul, haalan ɓe, innamal ghaybu, anndu ko wirni kon, si on gomɗinay lan, ma si on gomɗinta lan, ko wirni kon lillahi, ko Allah waɗani anndugol. Si on gomɗinay lan, ko hoore ɗum. Mi annda ko wirni de. Musidɓe julɓe, si nelaaɗo ma ki annda ko wirni, ko an waawi haalande goɗɗo ko wirni. Ko an waawi wiide yimɓe ɓen aru ndaranaaɓe ko wirni, an a anndanayɓe ko wirni. An a haɓɓi tuuba ɓuri nelaaɗo, a janngi ɓuri nelaaɗo, a ngurdi ɓuri nelaaɗo. Watte yiili. Fantaziru, habbite, inni mi ma'akum, wonde mum minal muntazirin, ko mi jeyaaɗo e habbitiiɓe. Allah daali, wa idha adaqna an-nasa, si min meeɗini yimɓe ɓe rahmatan, yurmeende, min ba'di darra, ɓaawo ka lorra, massathum, memuno ka ɓe naane, idha lahum, tawa yo no woodani ɓe non jooni makrun, pewje bonɗe ɗe ɓe fewjata, fi ayatina, e jamen ɗe. A sikkata ko menen addi neema kan, a sikkata ko menen addu ɓe neema kan jeyi ayaje ɗen. Ɓe fewjana ɗe pewje bonɗe. Qul, haalan ɓe, Allahu, ko Allah, asra'u makran, ɓuri yaawde pewje bonɗe awa, ɓuri yaawde pewje awa. Politique Allah on ɓuri yaawde di politique kala goɗɗo. Inna rusulana, hannde no nelaaɓe amen ɓe, yaktubuna, ɓe winndude, ma tamkuruna, ko woni ɗon fewjude kon. Kala ko woni ɗon fewjude, ɓe winndude, ɓe filmude, ɓe arrestirude. Walladhi, kanko Allah woni o, yusayyirukum, mono naɓa on, fil barri, ka njorndi. Wona chauffeur on fes, ko Allah woni o naɓude, wal bahri, ka bahru. Ɗon kadi wona piloteur jo. Par ce que enen ko woni wo ko porto manteten, porto golli. Taari métrowal, taari motoru, taari otowal, ko Allah woni on naɓude. Wona doginoowo on kadi mantete, ko Allah. Hatta idha kuntum, haa so laatike, fil fulki, ka nder laana, wa jarayna bihim, laana kan doginiiɓe ka nder baharu, bi rihin tayyibatin, wondude e henndu laaɓundu. Piloteur jon ko ka o yiiliri bateau o, ko ɗon o yarata. Wa farihu biha, ɓe weltora bateau on, ɓe weltora piloteur jon, ɓe weltora société moƴƴinɗo on bateau on. Hein? Ja'atha, ara laana kan non ka anndingol ɓe ko Allah tagi ka. Ja'atha, ara ka non, rihun, henndu, asifun, sattundu wifugol, ndu duña ka o bateau, yiilira mo to, nattira mo to, woñira mo to. Wa ja'ahum, ara ɓe, almawju, morolonji ndiyan ɗi, min kulli makani, immorde kala nokku. Hein? No fokkita mutingol bateau on. Wa zannu, ɓe fellita, annahum, no kamɓe, uhita bihim, ɓe huuɓitaama, ɓe maayay woni. Ɗon kadi, da'awullaha, ɓe nodda Allah, mukhlisina lahu, ɓe laɓɓinana mo addiina, diina kan, ɓe rewa mo kanko ɗon. Ɓe inna Allah, la in anjaytana, wallahi sa dandi min, min hadihi, immorde o musiba ɗo, lanakunanna, wallahi min laato, mina shakirina, jeyaaɓe yettuɓe neemaaji ma ɗin. Falamma anjahum, tuma nde men dandunooɓe, idha hum, tawa yo kamɓe, yabghuna, ɓe ɗaɓɓita kadi, fil ardi, ka leydi, ɓe bewa ka leydi, bi ghayri al haqqi, ko aldaa e goonga. Moodi neɗɗo o wela golludude. Ya ayyuhan nas, kono yimɓe, accee bewgol, innama baghyukum, annde ɗo bewre mon nde, ala anfusikum, yanta e hoore mon. He? Kala bantiiɗo goɗɗo, kala tooñuɗo goɗɗo, kala jattuɗo goɗɗo, kala fusuɗo butiki goɗɗo, kala piiɗo goɗɗo, musiɓɓe julɓe, nangi tooñi, waɗi interpellé, soki e hoore fenaande, annde bewre ko waɗɗa ko, naa mo waɗɗa, waɗɗa ko hoore ma waɗɗa. Mata'al hayati dunya. Ko aduna ko ngurndan aduna welgol ngel ni ni. O maaya jooni, summa ilayna, refti ko faade ka amen, marji'ukum, o rutorde mon nde. Fa nunabbi'ukum, min humpita on, bima kuntum, kon ko laati ɗon, ta'maluna, eɗon golla wondude e yoɓegol. Innama mathalul hayati dunya, annde no misal ngurndan aduna ko yi'uɗon, ibnu Adama e nder ngurndan kon no misal ngal wayi. Kama en no wayno ndiyan anzalna, min jippina ɗan, mina sama, min itta ɗen ka sama. He? Fakhtalata bihi nabatul ardi, ɗan jillondira e puɗi leydi ndi. Mimma ya'kulu nasu, immorde e puɗi ko leydi ndi ñaamata, foññe ma maaro fuɗa. Wal an'amu, e neemoraaɗi. Si ɗum fuɗi, hatta idha akhadhatil ardu, haa si leydi ndin jogitike zukhrufa e ŋari mayri on. Ngesa mban fuɗi, sawti, labaama. Ma buruure nden fuɗi, hecciɗi, ko neemoraaɗi ɗin ñaamata, labaama. Wa zayyanat, ndi cuɗike kayri leydi ndin. Wa zanna, fellita, ahluha, yimɓe mayri on, annahum, no kamɓe, qadiruna alayha, hiɓe waawi ngesa woni, ɓe waawi remude, ɓe waawi duulaade. He, ka ɓe konbenkoto ɗon, ataha, ara ngesa mban, amruna, fiyaake amen ɗen, laylan, tumbere jemma, aw naharan, ma tumbere ñalorma, ara he, ara ngesa mban hendu, fa ja'alnaha, men watta ngesa mban, hasidan, soñaamba, muncitaamba, ruynaamba, ka an lam taghna bil amsi, a sikkay ngesa mban meeɗaali wonde ɗon hanki. A ko ni woni misal ibnu Adama e nder ɗan ngurndan. Argol ndiyan ɗan iwa ka kammu jillondira e puɗi leydi ndin. Ko maniyu gorko on e maniyu debbo on ko jillondirta kon. Fuɗugol ko ɗum woni puɗi ɗin ko jibinegol ibnu Adama o. Yawgol ɗi puɗi hecci ɗa wilfi ɗa laɓe, koko suka on wonata kon suka labaaɗo ma jiwo wona jiwo labaaɗo. Yimɓe ngesa mban sikka ko ɓe waawuɓe remude, reenude, ko sikkugol noon mawɓe o suka, mawɓe o jiwo, ko ɓayi ɓe waawi ne'ude, ko ɓayi ɓe waawi jiidi. Awa katap ka o weltora ɗon mayde nden ara waɗa mo katap naɓa, ko ɗum woni argol henndu ndun munca mba ngesa. Siɓɓe julɓe, aduna on bungirtaake, aduna on mantortaake. Hannde kadi wona sikka e ñiiɓal ka aduna hay.